Alay sago ndenten, alay sago njuɓɓen, alay sago ndewondiren, alay sago njurmondiren, alay sago paamondiren, ɗoftondiren. So wonaa ɗum, en keɓataa geɗal, en keɓataa geɗal e leydi he. Ɗum alay sago yimɓe ɓe mbatta heen hakkillaaji. Sen ndañaani fedde nde ndennduɗen, tawa nde ko heeri tan ko caɗeele men e ngoƴaaji men e paandaale men, en njahataa hay nokku. Alay sago ngaren haa ɗoon, ƴeewen mo kooliɗen, mo njiɗɗen waɗde fof, mbaɗen e juuɗe muɗum. No won no wiiraa ɗo ni, wonaa mo waɗaa e juuɗe mum o lohata, wonaa kañum kadi waawata walla feewnata, alaa. Waɗɓe ɓe ko kañum en tammbotoo ɓe mbaɗi ɓe mbadda e mumen. Ngannda ko waɗetee ko, ko kañum en njeyi, ko kañum en ndenndi. So bonii, ina waawi wiyeede ko ardiiɓe ɓe mbonni, no min mbiyata jooni sukaaɓe ɓe ni, ayi, so feewaano tan min mbiya ko sukaaɓe ɓe, ayi, hannde ɓaade feewi, ma min njaha min mbiya ko Tabital, ko minen mbaɗi, ko bureau amen renndi, min peewni ɗum, min mbaɗi. So bonii tan, so boniino hannde tan ko kamɓe. Donc ko heddii ko ne ko noon wayi. Mbaɗen feere nanngondiren, mbaɗen feere ngonen gootum. Kadi so yimɓe tinii, laamu e hoore mum ñande fof tinii, fulɓe fof ndenndi, njogiima batu, ngoni gootum, kala ko naamni keɓat. Hare aroyta heen ni. So naamniima tan kaɓe ma, yimɓe ene nganndi eɓe njuɓɓi, ene nganndi eɓe paamondiri, ene nganndi eɓe nanondiri. So ɓe naamniima geɗal maɓɓe tan ɓe ndokkete. 300.